Assalamu alaikum. Haray mi yuri kam fapla landi style jam. Ala ta hare jam. Jama la gene mi tori ko mi geje on sotti ko fewndi den non. Situation no tandi. Ça va pas. De nyande hari ko gramma madal fa bari mena sa be fala no monangude. E hino situation no fewndori no yaltiri no. E kadi ha joni ibe poursuivre grandjon, ha joni ibe poursuivre. Ha joni parce que mi hebido hay audio ji yeti belan fi grandjon mais ala na to dalle trop de détails parce que be yawna hay mamu be dabbitoyi hay ha be yidi be nguma ko en ton wobbe yeti lam jonno be landade souvent ton grandjon on fewndo don ha joni be landade souvent be vérifie be continue e yi hande do ko tawata nene usu kankade o nangama kanko o kidnapama fi honnu en anda ko honnu be do miji situation satti programme ko fewndi den do jama no fanki alors que fewndo do iden tuwa immade daro en dadito den fi wata himbe meden ben enen kadi nange wata cadre be meden ben fo nange cadre be meden ben duwa ka yawde jama la kene mi tori ko mi geji on do trop c'est trop don andi dundo ko pusugol ni don andi dundo kadi ko hollugo alaji seludalen siyo yettale arme don andi dundo ko division jokkudon don andi dundo on fala diga mbibele ndi yoibu d'accord don andi ko woni provoquer dundo foppo don andi ko on don ko wadde kaledi wana normal nebi ko fuddo di bêtise jido nangugol himbe wargol himbe fellugol bibbe organisegol mascarade ji nebi ko fuddi don do baynon on daraki on décidi kadi on nangay kala memmini do woli gonga de nyande ko funike minge billoba ibe no ari Habi Marwan ari président Aliou Ba hande ka fewndi den do de suti enlèvement jidi non yarete non be ari be visa ni Mamadou Alpha Bari be réussi sale ibe continue toujours poursuivre je mabbe ni hande do be nangi nene usu jangwali nyalli asikata nene usu ko yangane do leydi ndini jama dum do c'est décourageant ten fanke dum doni bay mi umpitike dum bay mi dum mi vérifie ta mi patiente ta mi migiti mo mi ni konno en fait men da ene jama la gene ido way fankirreni to jodo do nene uso nange président Aliou Ba nange grand Mamadou Alpha Bari menacé be nanga do be wada la gisel dale exclu ka fichier électoral be wada c'est-à-dire ene leñol mengol memmini do ko be waro mo mako be soko mo mako be kidnap mo mako be wado mo ko fala comme e non derrière dum comme e on derrière dum ko yimbe fulbe on ben ka gouvernement on don so de suka ben ka axe wobbe mabbe fi mbudi wobbe ara ala ka jonnere jamala gene mi tori ke on mi jeji on wato on accir undoni labaka few labaka hande ko be do marne nene usu en alawa mabbe kasonna be ben hande nene usu ko yeso won ko dari be daditi be do e mai kadi jan be do ko dari be ni ko sheriff be aka ko hombe be danebe ko be do jokitire woten jabu on renti ay dalam da jallo ka ko no o ya sonnaji yaltono wadi ndenyan de yewtere bay mi ndikene mi no be buino réplique du mebe famali yewtere debon ko yewte ko joni ko be nango cadre be meden men fu ko yon fanko joddo ni dum labaka be ko be yanganade ndi leydi mede fiyo leydi meden yudi wonu leydi sharia so ndari Mamadou Alpha Bari duubi jelni mo combattre de fiyo leydi yo leydi men di wonu leydi fewde duubi buy depuis tan ala jiba Mamadou régime yi jelu fe'ido hande ono combattre no dari o sanzali vestment imo dari toujours mo dariti ha o yeta mo jokko ala giselu dale hande do kadi mo jokki ala giselu dale mo wakili mo dari mo daditi modi se ronki ko wadane bedo wata en duitambe fewnu do ko en wallito duwabe ben wallitede bedo wata en akkirni jamaum wata en akkirni cadre tugale men en fop ya labaka wata en akki tugale men ya en fop mede ne ngande o granjo ko granjo wakilido imo dari mo daditi nene usukati no dari no daditi tubi jelu be no combattude ene en fankire ni tum be do nangire ni tum labaka few joni diren jure meden ne fi no dum do wayra darade bayno be pusude alaji seldalen wadugol piiji gonton billahi hakuni Allah si tawi on geri ha dum mentiki kakkile mabbe be nangiri non billahi gaccata hay e goto e modo dum yonu ko andu don yonu ko fellitani on
parce que on fop moɗo ɗo gandi Allah gisel dalen ko neɗɗo yurmeteɗo, ko neɗɗo marɗo hakkil, ko neɗɗo mo falaka o ƴiƴam ɓiɓɓe leydi yibbuno yibbiri o. Sago makko leydi wona leydi saria, leydi fewndi. Jonno so o yi o tawi ɗum no hande kadi ala jaɓude yimɓe, nangude yimɓe makko ɓen tum, ɓe warde yimɓe makko ɓen, ɓe kidnapude yimɓe makko ɓen, so o heɓɓinani ke ɗum ɗo jon o nangi on jon, billahi on nisanay ko kon wade, parce que onon tigiri ɗon andi on goto e moɗo wata darade yeso ala giselu dale hande. So wimo évite ɗum, c'est à dire ko kanko ɓuri jogitade ko bonata kon, o yiɗa bonnugol fo, o yiɗa sakotugol fo. So yi ɗum ɗo fof kono yaride ni wattane ilane rekkilugol na fiyolugo o hulu. Ala giselu dale hula hay e goto, militant ɓe makko ɓen hula hay e goto, min hula hay e goto. Ko woni ko hakkil me on ɓe yarinde, on nani go déjà sortiji maɓɓe ni ko ɓe wiyata kon souvent hande kadi ɓe yafotako 2010 yafama 2015 2020 na ɓeɗo yimɓe clown kiwlori ɓe laamugo pinka arata ɗo faminana Guinée, ko kamɓe andi tu, ko kamɓe tun andi ko waɗete labaka few he potto ko haka gimbal. Ɗum ɗo no hubbini ha fe'iti kero, on yawoto on hoore moɗon, so jaɓi acce wata ala gen jaboro no ɓe jabori on o, si on accali ɓe jaborto no ɓe jabori o. Ullere si yaari noon billahi miɗe andi ɓe jaboton, si ɓe jabori kewloto miɗe andi doole makko de, miɗe andi puissance makko. Hakkuni Allah o darata fiyo ko danejo, o darata fiyo ko ɓalejo, o huwa e on golle ɗi ɓoye ton filitade, parce que hara o accani o hay bunɗo siɗa dara duwe makko, so o yaaɓima an kadi yaaɓumo andinamoɗa ɗon. Ɗo mettiti bande. Tugale makko ɗen fop on lanni nangude, tugale makko ɗen fop on lanni raɗade, tugale makko ɗen fop on lanni sahi mbinde o yaltu lendi. Si fuu dogi yaltilagine konto yeyde, si hande ay parti makko no waɗa suspension, ɓe fala wadde parti on dissoudre. Ɗo wata continuer ni jama, ɗo wata continuer ni. O fiyo no ɓe nangiranta nene uso nene uso, ko fiyo no ɓe nangiranta nene uso jama. Ɗo no metti ha fe'iti kero, yo Allah newnange ɗum ɗo daro ɗo, sina ɗum haray mi yiyanali on, parce que lawol ngo fokkuntunol ngol mo kala no wawi ƴettude ngol lawol, mo kala no wawi ƴettude ngol lawol, lawol ngo fokkintino ngol mo kala no wawi ƴettude ngol lawol, fino ardorolagine ɓay noon ko kudeta maɗum ko forme ko arme faala ɗo fo ƴettu dartoro on hira gite moɗon ne, si Allah wala no jaɓi. Haray ko non jama, programme ji no metti fi ha fe'iti kero, ɓe nangi ɓeɗo e hoore toñe, joni kadi ɓe visani toujours mo ɓe raati on fi tu yo deƴƴu, parce que ɓe andi ko wawɗo. Ɗo fe'iti pande.